jurno hende ro yo hayani tan ko tigi ngare do warle ni kam ko babo na yo yo babo e ko ganya go ala tan ka ko mai ko san kan yelti gadi yelti warle de ko so tigi tagi baba ganya ya la ni ti ti so tigi yata woro biyo no nga woro biyo ko tigi de ko to je wa mu to yiri ko tigi bomba and let it Ibrahim kan digi digi let me ni moti pala ma fo mun jimi do wala taw kan ko be suudi be digi no wat taw bichu ka ala let it bu freno baba be do mi do te pas kri ni sigara be chuda Jonte tati kam nene fo tan
abla igre no fio na ko mone mone fitira o positive sele kam bandu wuli tru ala sa ko non yara kono kam ko tije wanno non joni o yidi tan profit dum non golle ba ko jodi peewi e kadi tawre kadjer si kadjer so ar ngi si si kam ene ya tawdo onananien wala taw susa so jaja be nguli bidane golle chatuli amadou batte soto akam ko mi ci kumu hitno na nam bisna jami ton de talmo vraiment ora imission vraiment hande wondi ko welde ne pewi ne pewi tigal ne wetti ne pewi ne pewi ne pewi min don ko mawlo gossan kirona gor o affaire gor dono no yaade suko barinaade tan be jaadi la tu dono suko len gewi mama min de igi o ciri mama na toni paulo ndo ni wer cara wech ki mer ka pata yo kuchi won wasi ala artani wi o ka pata mulum ko mana ka pata mo kuchi min lai bede fo min lai de be na so achi na ame wari ma mi ma ame wari mo kuchi di ma chi wara kala tigi cerra aruna to lamin ene do lamin ko ko ci do sera kono bonandi no way no ko lawlu won o arna no bayndiren bayndiren bayndira bi an ta jangu so yidi no way no ni wi ga no fi ne ci der moy 24 way ni giri non wadde lami dalu arna jeer way ni ci bayndira ngena jangu so yidi jomira kan cerna haruna lamin arsen bayndira be kam fo be jurama be jettama kadi be jarama e kolaba be tidde de be mbadi ko gartlu tamaruna en jallo yettaaki taw mo man jettaa tay ayo e golle tidde tan de be mbadi e kettugul ngal dedo yewtere goto fo arde e hedo kadi hakkille hay so uditaade micro mum alhaali ono jirwiri ni e toontoɓe ngooni goto fof ene welti ene jala ene ɗumene aɗa anndi en mbi jewte ko tati kañƴe fof ene jogii ngannduɗaa hoore ma nafoore e renndo yewtere e yewtere e heewtere ene wayno fof arii ɗo henna jewte jawtude naane taw miɗe wuro miɗe heɗi musidɗo men banndiraawo men debbo Diadiaw o yewtere nde waɗi ndeen ko ɗum ko yewtere addore ganndal waajo yimɓe e sahaa mo ngoni o riwa yeweende adda yewtere ɗum ko yewtere yewtere wonde ko yewtere yewtere ko huunde yewtunoonde gila e sahaa jawtuɗo ɓooyɗo gila e annabaaɗe walla waliyaaɓe jowta ɗum ngatta e sahaa mo ngonɗen o njewtira ɗum ɗum ko yewtere heewtere ɗum ko heewti jele ɗum woni denndiraagal walla cifti walla pijirluuji walla yanuuji yimɓe ɗum wiyetee ko heewti jele ɗum adda ndiwiyeede heewtere ɗeɗo tati fof eɗen nafa e renndo ɗeɗo tati fof ene sohlaa e renndo kanƴe fof eɗen ngarii ɗo enna e kihiiɗe hannde o walla kala ñalawma ɗeɗo jewte tati eɗen ngara e ɗo enna e radio men radio Koukouri ko international ɗum noon kamɓe fof ne njettiiɓe e kuuɓal taw kadi ko njettoor mo payniiɗo yiɓde e weleede meɗen haa e denngloore pitaali ɓerɗe meɗen e denngloore ɓerɗe meɗen faade e maɓɓe kamɓe hettiyankooɓe e arɓe yewtude ɓe e arɓe kadi ngannduɗaamae kanngal ɗum noon allah jaaraama on jaaraama ceerno haaruna konngol heeto toon tawi ceerno lamin arii mbele ɗe mbayndira e banndiraaɓe allah jaaraama on jaaraama wallay tigi tigi ceerno lamin diallo nde wayno hojomaaji meɗen ngati haa laaɓe haa laaɓe haa laaɓe calminaa banndiraaɓe enne kadi enen fof kadi en mbeltanimaamaɓe kadi waɗaandi no mbaaɗene maɓɓe ni ko noon ɓe mbaye meɗen calminaaɓe juurɗaaɓe kadi mbayndirane maɓɓe kadi haa sahaa goɗɗo so wini joomiraaɓe inchallah tigi haaruna Mamadou Diallo golle ma jogi ɓeɓi mi sittino ronko radio Koukouri comme international kettotono ɗon to mitee New York ko yewtere men yewtere ndendiraago ko kaari tigi wonno seƴƴetta han kadi a jewte ɗe kala kala en arnoɓe hettaade onon kala on calminaama on jettaama on juuraama ko ni tigi woni ko radio
kokir ko no awadirta e kala saha fuftan asubo kadi yawtere ngam dande do kadi ben gostodir hen kadi mi joji e to alluwa men kali no woni ga musiddo meden Haruna Mamoudou Diallo mo radio kokir ko e wondude jibi e jato nete Canada karjata nyang tokoro atamina meta majuram tijane mbare li gorko mbo bete Hawa Hamadi Dabo chabandi jiri de jetati kadi famdani asalminama ayata majura makko non cherno yaya ja tobere nogas e didi asalminama ayata majulama ko non musidde men yaya bam e samba samba ko nonete gelaji hamadi ham podejo e abla giro tonto girobe e bundu asalminama ayata majulama si hurai asalminama ayata majulama ko non kadi salminete banyame debbo habi giro cherno alasan anjay wondude e Ibrahima akan non kadi giro didi mi sifti non to kabirde dooro wonanno en ton kikida han doko kadi debbo Aissata Saidu aussi debbo mbo obilabe wala min awduma dum tonde matino to ko non kadi min awduma ton to fanay to kabirde kadi ndide ko minni menace meede mo ganduda ko kiptin den tigiri gen rendo ko Haruna Mamoudou Diallo gorko mbo fundu do fulde e dendi kudi ina rendo ko de don to do laaji dentuji ko musiddo menna Daya Alfa Jadi Depati Mende Pak Aisyata Ya, dan boleh Ses Itu untuk Kemudian Lamin Jalu Jarama Lamin Jalu Jarama Jarama Ya Allah Yom Majer Ini kali ini Tentang Bandera Bekala Oke, udah Wignirin Kala Esaha Bila Esaha Kau tidak no Ado Lajar Kala Enku kota ini kalau yang kufir kita ini nyagi bandras dia benjar lo yang menjawab ini kan orang mana tu mohon sago meden sebab itu kota ada yang mana tu sago meden untuk yo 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 yang buat bandras dia fufi jalan gel tu orang fufi kira yang beti mulu konon no sebab itu kota ada yang bandras dia kan mana tu mohon no fan dari ni orang benjar lo orang jalan yo jawalan yang soal ini cara mula yang pergi Thank you.